TV télévision gangonde ten golle Fulbe TV la take golle moddude jogiten Fulbe TV télévision gangonde ten sayoten Fulbe TV wari kam am tawalde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikka mangam hanga hauta hore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV kandari kode wenna berde men Fulbe TV wari to men golle ay walla cosano weydi ay kono woni ɓiɓɓe fulɓe ay fonkude ko woni ko mawnide ko woni ɗo ɓamtude ɗengal mugal ay kono woni pulaw kala ɗo jaɗa leynagal tan ɗo ha tawa toon pullo ndeysaan Voilà, assalamu alaikum. Ndaro e Fulbe TV. Hande no mi tawe do e Jiboro programme mo ganduda artiste molanaɗo mole kande o hewtiner Jiboro hande yaadu e Fulbe TV. Dum non mi lamdo kaja ko hoɗum addane Jiboro nabe. Kaja salminama. On tontama ono lamde ko jam tan gonda. Okay, kaja holum gadanda Jiboro hande o jemma ko nana. Jiboro bina dani men ko mawni. Mbimi tan no be natuɓe pada kam to nder be jiyat golle am de se Allah flamdo jabi. Hande kadi yimɓe ɓe fayda hande yimɓe hewɓe ngari ɗo sabuma gimmi to woɗɗi hoɗum kalla e muɗum na kaja ko weltanade mumen tan e jarde mumen par ce que si wiye nodda yimɓe ɓe garanoro ma ko weltare te mi yi fulɓe ɓe kala wattu nodduɓe ɓe ne garanoro kam ɗon ko yettere Allah buy noon ka en foof ɓe jarama hande kaja ko ɗo woni fosta e ma yettade ma nder Jiboro ɗo hoɗum keɓɗa ko kalɗa hen e muɗum ko weltanade mumen tan no mbinomami nanti heni par ce que hande fulɓe ɓe ni jokki en ɗam ɓe ni belana jaliɓe ɓe ɗon ko yettere Allah buy par ce que minen jaliɓe ɓe hande komin gandi tan minen jima minen mbaɗa ligge kono hande si woni fulɓe ɓe inoto minen minen tam minen ɓuuri weltade en tout cas ɓe jarama buy ok ko ɗum wonno kaja kande hande mboɗo ɗum noon kaja bala taw anade tawn to programme to okku minen acapella min ganda hande kaja e prane jemma o ha nder Jiboro ɗo Jiboro naɓe ɗen paɗa Toridua, enene mino toridua, ne baba mino toridua, yonena, le bijena yereduma, nyande o tere fale mawara, minesi mi yejiri mami nenam nenam. Heddi ko no fadum to yirara. No problem ɗum no kaja kande hande on jaa ko watta ɗo ko hande ɗum noon
voilà hande kadi minen tawe ɗo e Djiboro en ɗo keeɓi yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe gimorani ɗo ha janji ɗi fof ɓe ngari ɗo ɗum noon en mbawɓe lamdade inde maɓɓe e yettode ɓe sista salminama. Waaleykum salam mi salmini on imbo kala inde muɗum e yettode muɗum no wiya Egge minen gimmori Kafuta Tummu minen gaddi ɗo hande kulle gabɓi cosaan ɗi min beltima e argungol ɗo DJ Yoro min beltanimama min beltima a beta sukaɓe ɓe noon ɓe beltima min gari hollirgol cosaan si wiyama pullo kono fundu si wiyama pullo no fundin cosaan muɗum o horde nde ñaaƴe ɗe ɓornugal ngal foof ko pulagu eyyi ko ɗum min gari ɗo hollir Kadia Kande min beltima a beta ta minen paala yiide biyeteɗo Kadia Kande Allah walli min hande min gari min jii ɗum min beltima a beta hande Egge en jii groupe mum no ya weyɗi min jii ñaaƴe ɗe min jii ñadagal ngal fof ngal ngannduɗa cosanne aadaji ko gonduɗon cosanne aadaji ko mbaɗɗon ɗo ko jalten ɗo yimɓe fof e belti hoto o cosanne aada ko hoto guittiron ɗum e nder ɗo minen de komin fulɓe minen tawi mawɓe amen ɓe Allah waɗi noon minen diwra min keɓi ɓiɓɓe amen sa daari ɗo han minen komin diwraɓe kono ɓe fof ko ɓiɓɓe amen eyyi hande kadi Egge haala min ko tuma puɗɗoɗon o cosan o wona hako ɓooyi noon ɗum taki min ganda kana beta fayda ko hikka min puɗɗi fundude so minen paala fundu no beta minen paala ande saare amen nde no woɗɗi ko ɗum taki a hewɓe ganda min kono cosan o joni minen en cukkino beta ɓe sukaɓe noon ko hombo woni yeesoji mabɓe o yeesoɓe ɓe komin yimɓe nayo min Egge Haaji Hawa e Mariama ngari ɗo han kullere wadgo représenté groupe mawɓe mbo wiye Blood Sisters kono groupe sukaɓe mbo wiye Jokkere en ɗam groupe mawɓe rewɓe mbo wiye Dental Fulɓe eyyi groupe aji ɗi ko ha to tati hande ko noon tan Egge no min mbiyani nini ko DJ Yero dari yeeso ma yadde Fulɓe TV hono mbawɗa hande Fulɓe ɓe daro e Fulɓe TV Fulɓe TV mbaɗe subscribe he Fulɓe TV naade YouTube he Fulɓe TV sabu hay hanki ko toon gonnomi mino daara danaka Fulɓe TV dal ko kulle cosaan meɗenoɓe pundinta so kala biyeteɗo ɓiɗɗo pullo mbimami yo ana foti darde Fulɓe TV hande Egge min beltima no bete wona seeɗa Fulɓe TV international Gambia hande men ɗo e nder Djiboro ko ɗum min keɓanno on ɗo ha joni noon miɗa andi en continue hiiro ngo hande ha wiyeta dal hande kadi en ɗo keeɓi jali mo ngannduɗa jali international jali mo ngannduɗa ene mbawa ɗum lamdal inde makko yettode man mawɗa salminama assalamu salam mi salmini on piw mi salmini Fulɓe TV mi salmini kadi programme o mi salmini kadi Djiboro naaɓe wa dege Allah ɗo yooɗi feewi programme o no waɗirani organise ɗo yooɗi feewi waaw komin Jali Pullo Besso wonani Fuladu music darani cosaan o ɓamtare pulagu dow Kadia Kande on ne salminama dole DJ Yero anne a salminama Jali Pullo hande oɗum keɓanɗa Djiboro naɓe hande o jemma hande miɗo moftani Djiboro naɓe ko weeli waaw miɗo moftani ɓe ko mawni waaw kana ko ɗo woni first time argol ma Djiboro wala ko ɗo woni first time am argol ɗo Djiboro ɗo Jali Pullo hande sa daari hande hoɗum waɗi hande garɗa wadde o jalejo mawɗo suttonirde ɗum woni Kadia Kande Kadia Kande mi ɓooyi ɗum nan mi ɓooyi yiide golle muɗum ɗum tagi mi haalna programme o mi dari e programme o e fiminne mi ara minen fof min belna because Kadia Kande ko neɗɗo moƴƴo waaw ko neɗɗo bakkiliɗo thank you so hoɗum kalɗa daro e Fulɓe TV Fulɓe TV min kay ko mbiyammi on tan miɗo on duwano jemma e ñalowma yo Allah nawru golle ɗe yeeso accida enen ɗo ha ɓooya juuta ya barke Allah thank you so much voilà hande kadi ɗon gon neɗɗo mo ngannduɗa neɗɗo mawɗo neɗɗo mo ngannduɗa neɗɗo mo Fuladu fof tini ɗum woni o wattake présenté Fuladu ɗum woni biyeteɗo Fulɓe Gaynako a salminama DJ Yero Fulɓe Gaynako min beltima no bete wona seeɗa min jiima hande ari wadde Kadia Kande sutondir nder Djiboro ɗo hoɗum kalata fansi ko gonga ko iɗi ko fof mbiɗa yetta Allah e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi yetti Nene Baba mi yetti onon kala Fulɓe TV e golle mom moƴƴe Kadia ɗe mérite ɗum sabu Kadia ko artiste mo gandanɗa ko neɗɗo jiɗɗo leñol jiɗanɗo leñol te min noon si neɗɗo yiɗi leñol yiɗani leñol min mbiɗo wawi ko leñol mi darani ko ɗum addi mi inniri hoore am Pullo Gaynako walla mbiyen Gaynako Bamaji no gandirɗo ni rek ok ko ɗum waɗi mi iwi guilin ton giwmi to mi ari ɗo waɗgol Kadia support an tigui aɗa andani ɗum hoore maɗa te kadi an DJ Yero eɗen gandodiri guili hanki wona han
so miɗo yiya golle ma an kala darani leñol e aada so kala nodduɗa ko mami arasi miɗo jogui tayo so ko ɗum waɗi dal bakkilimi garmi ɗo tawade hande o welowole nde fulɓe TV guiɗo gollira en ɗo hande live and direct so e Fuladu naɓe foof kala to mbawi wonde mbiyoɗen tan danggodir enen fulɓe bonen hunde wodere so kajakande ko neɗɗo mo gandanɗa ko neɗɗo darani leñol balliyo leñol so iwi ɗo ha France ari ɗo yillo e ɗe caye no gandirɗa ni rek mawnintinaki soko artiste goɗɗo ema min ko Europe jooɗimi walla ko Europe jooɗimi mi haajaka mi arta e ɗe caye sifa walla argol kañum haajaka mawnintinaki teddini leñol mum e aada mum arat ɗo hollira leñol mum hollina aada fijina yimɓeɓe weltina yimɓeɓe ko neɗɗo mo gandanɗa yiiɗi leñol ngol wonani leñol ngol darani leñol ngol so min ɗon ɓe yimɓe sifa kala ɗo noddi si miɗo jogui feere rek mi yahan mi noto mi waɗa ɗum support ko mbawmi wadde ko so ko ɗum waɗi han ha mbiɗi ɗo han ye hande ko ɗum wona pullo gaynako hande kadi enen ɗon gonde Djiboro naɓe a jomaɓe programme ɓe en jii palel ɗe e palelji ɗi en jii ñaaƴe ɗe en jii koɗi ɗi en jii leppiji ɗi ɗum noon bala ɗum lamnoɗen ɓe inde maɓɓe yettode a salminama Aissatu Sow onon mbiyeɗa Aissatu hande ɗum kalda fansi ɗi nder Djiboro a hande ɗum kalda fansi kaja kande nder arɓe nder Djiboro ɗo hande ok Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Voilà, yeli. Mariama hono? Mariama? Tambura. Voilà, asal binam Mariama Tambura. So, on ngabedo sound kajakande. So, hono heb donc ko hallon e pulago. Hono keb donc ko kalon e bibbe fulbe. Ganduda hande eden bersinori e demgal meden, aadaji meden, finatawaji meden, ko mawbe men, mamaji men fo accu. So, hono keb daw kalda e bibbe fulbe. Wawi bibbe fulbe ka pular no weliri pular no wayni kono neddo wawi accude pular ha wona ko goddo woni ko jinbe bibbe fulbe yobe nangodir e wufondira be godira dokke nedda goto. So si mi nani ko kala ko mana fulbe gonen goto eyi fulbe wonen goto di weli halde. So enen ko tini fulbe wona en kewani fulbe di hebi jangube, fulbe di hebi jomabe gande. So gande men de fof ala ko nafi en so na gagnindira nen calondira nen basen yehindirde basen nafondirde fulbe ko dubbiti nen. So min ko mi nyaagi kala biddo pullo yo wat sopon leñol mudungol. So neddo hebala ko hebda ko buri wo godda ko hande ko modda ko rek watama bamtude ko godda ko re watama mawninde. So don yawri joni min ko mi yima lamdade hodum taki kala pular woni futto ranke futa mana pullo du pullo kabo pullo doro kala pullo di jogi hala wota ko ganda dum fof ittiri way halde e inde madam halde do neddo goro hodum saabi neddo si itama e suka adama mawdo adu ye jombajo hodum saabi on nden inde wigol jombajo hodum firi jombajo sahi jombajo ka ittado suudu bamma gadida e suudu no anantuma ko jangoya ko tisti ko anantuma hunde hesum jangoyta to ko dum addi on jombajo sahi nedda itte suudu jombajo si murama na wi'ay muñoda jafoda muñoda sabul andi sa yehi to ko kesum jangoyta wonno ko suudu dama a tawoyta en suudu gorko man ay tawa en ton ko kesum tinde jangoyta a yimima suudu dama a neyima to neyam goɗɗo tinde jaha neyoɗa neyan kesan titine tanna wiye jombajo. Voilà, a weltanama e ɓeydan ɗo ɓiɓɓe fulɓe e min mi wawi wiide jombajo ko ganduɗa neɗɗo a heeɓi ko ganduɗa a ɗaminanoki a heeɓi ko ganduɗa a sikkano walla a naɓama DJ walla a naɓama ɗo ganduɗa a anda nene a anda baba sa jakili fulɓe ko mbi jombajo manam a jommili ko ɗum woni jombajo. Neɗɗo sa heeɓi ko ganduɗa a meeɗa heɓde walla ɗaminanoka heɓat walla ko ganduɗa a anda a jommilan jommingol addi o mo jombajo. So ɓiɓɓe fulɓe on calminama on juurama tigi tigi ko DJ Suno mo ganduɗa ɗi darani cosaan e aada sa yehi YouTube a lappi Cosaan TV rek a yiyat DJ Suno golle koɓe mbatta nder Fuladu nder Gambia on calminama on juurama joni en jaada ɓeɗo a weltanama tigi jarama. Ok.
voilà hande kadi ɗo e nder Manina Ba hande eɗen gonte artiste mo ganduɗa artiste molnaɗo mole ɗum woni DYB Suka Pullo DYB a salminama. machallah dijero a tontama a ruttama salamu no machallah okay ɗum ko DYB Suka Pullo ɗeɗɗo o dande Mike Fancy Belto Suka Pullo mbo ala fayore o hande eɗen kawri hoto ɗon ɗo nder Djiboro hande holum kanɗa Djiboro naɓe hande o jeema kunaɗo machallah Djiboro dal mino addaniɓe ko ganduɗa koko weli tan par ce que DYB mo golle ɗe surtout hikka mom e addi ko weli inchallah hitande foof noon inchallah mami ɓeydu ko ɓuuri ɗum kadi Djiboro naɓe noon e calmine inchallah dijero ane hoore maɗa salmine ɓe garduɗa ɓe foof ko Fulɓe TV machallah on beltanama ko mbawɗen hawrude e oɗo programme hande miɗo welti en no fewi te kadi hawrude he artiste meɗen e nanaɗo e nder Fuladu woni ko Princess Kadja Kande machallah hande ko kañe DYB mboɗi ɗo concert o quoi voilà DYB min jiya ɗo immi to woɗɗi garɗa ɗo hoɗum waɗi sababu sabu o dal machallah ko an dijero aɗa tawa hen te ɓuurodam Dawda Sow i tawa he ngal teddungal par ce que hakkude meɗen ko jikke teddungal woni hen machallah hande miɗo immori ɗo ha Kolda par ce que ko toon kernomiɗe balɗe mi yaltu Birkama Ba ɓangmi oto dayre garmi Djiboro Komboga machallah par ce que miɗo waɗi saware programme miɗo welti hen kadi a faami voilà ko ɗum waɗita ko mami yetto ko holum ganda Fulɓe TV hande kalanta fansi daro e Fulɓe TV kalanta Fulɓe ɓe non Fulɓe ɓe bon machallah miɗo ɓeydaɓe haalande par ce que ɓe nanino ma ɓe jiino te kadi miɗo ɓeydaɓe hokkude courage no ɓe natiri e nder chaîne YouTube meɗen e Fulɓe TV mbaɗa abonné mbaɗa partagé nde mbawten hokkude télé meɗen o doole par ce que ko enen foof goodi machallah okkam acapella seeɗa e Fulɓe TV min aɗa andi en jaarema mbo voilà hay simi nawni mi haalanima ɗum jiwelam ngela wattinorta joni nde hay simi tampi mi haalanima ɗum giɗo ammo belsidora kam joni mi yano ko nder sare Fulɓe kawrumi to ne pulo debbo boni sangi ɗi santini ɓandu ndu tawɗi laaɓi DJ Yero Fulɓe TV machallah weltanama ko ɗum wonno DYB artiste mo ganduɗa ko artiste am artiste mo ɓoydumi nak inchallah ma o jii golle makko ɗe live and dead nder ɗon sabu ɓernde am tenkata ɓerdam nde tenkata ɓayɗo gonmi fo mi miijoma mi joɗomi miijoma siko sago am mi seeɗoma ɗon jiita ngel patel hay yewtere mi haftata ko sago am mi denkine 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 hami yewtida e miijoma ma sago am mi accete hami yewtida e ngaliya kono mbaɗa rewɓe ligiɗo am kol muccagilam no mbaɗa e rewɓe siya wonti e nder mumen giɗo an tan laarete siya wonti e rewɓe kuijalgol maɗa laarete koɓe ji heɗen jaada ko waɗi an ɓe ɓey hen juni koɓe ji heɗen belɗi ko waɗi an ɓe ɓey hen karo lewru jalbi giɗam ha goɗakari giɗo simiyanima on waɗu abtata lewru jalbi giɗam ha goɗe ñaari giɗo simiyanima on waɗu hawtata lewru jalbi giɗam ha goɗe ñaari giɗo simiyanima on waɗu hawtata lewru jalbi giɗam ha goɗe ñaari giɗo simiyanima on waɗu hawtata illa jimami giɗo am miɗo wujjama tarkitan kitenen ɗe ko kawri ko giɗo am ko ha kersumi maymi laarima dowre lasde mi ittani hella e lagiɗe ma mawni dawli de jalbirino lamponi yaranagam nduyi labbanani balɗe nde dadema kaɗaɗeɗi haɗa goccina tubakel kawren komi jiɗino ha jibbumi ko harade ko nendilimi sarede koccumi ko ɓandema lamaniɓeɓe kam ko giɗo hatton weltinam may kersomaɗo parnormi maɗima ha añɓe ɓe lomi kallo jami ko filama inde mande haalede lewrami giɗam ha goɗe ñaari giɗo simiyanima on waɗu hawtata lewru jalbi giɗam ha goɗe ñaari giɗo simiyanima on waɗu hawtata lewru jalbi giɗam ha goɗe ñaari giɗo simiyanima on waɗu hawtata lewru jalbi giɗam ha goɗe ñaari giɗo simiyanima on waɗu hawtata ilañinomi jinmami ɓen jinnomi haalde ɗum kono ɓurnomi kiwɗo am wota taw an a jaɓata ko ɓerɗo ɗiɗi tigi mbaɗannomi sabu min on mi ɓeñino wota min mi haalanma tan gersina kamɓe kamɓe kono kalmi tan belɗiɗa belnantami yeeso ma ha seeɗa tan belɗimi ɓernde hetti ko falan ilañimami jinma
ke kumbe ita anwada no junnen ato gonta silura tere rati mi joro basabu madalan janani mi do tacha aje awabato mulel ke lambar mi oti no pando magi do wote mi bulgete awabato mi lormo Kande mashallah diway bi nanan nombo mais mi meeɗa yidude sina hande voilà te mino nana golle mum mino heɗode machallah ko ɗum waɗi ko mbiyami ko min kawrat ɗo hande ta mino welti voilà par ce que ko ñalande mawde he am mbaɗanembo kelle ko ɗum waɗi minen min pija seeɗa tan bo ara mbo holla en ko mbowni ka jakande voilà machallah dj ndar hombo son ɓurma ɗon watto hay simi nawni mi haalanima ɗum jiwelam ngela wattinorta walla on soñottaki ɗo nde hay simi tampi mi haalanima ɗum giɗo ammo belsinora kam heccodi non on yottaki ga andinam ko ɓuri welde nene yo andinam ma faminam ko ɓuri welde baba an faminam bayi non on kadi yottaki ɗo dj dara en so goto hoto jawdetene ma sayi toon mamma saydou diallo mamma saydou diallo voilà on jafto ok diway bi again suka pulo de do tane may mas ya mamma saydou diallo on ci jasam do ci di kali inda sam jiboro Ay,
Sabu jeki alagire, kono jeki rere muri, jeki sode rage, la jeki muri jogu, kono jeki rere pompa, kala chori rorom chambi, chodim sirango angel, tere no bandi radum, tau bende mari ulla, tere no bandi radum, tau bende mari ulla, tere no bandi radum, tau bandu mari umi, tau bende mari ulla. I see me down in Halani, get on, let's see what happens. I see me down in Halani, I see me down in Halani, get on, let's see what happens. So Jimel Gogel Joginomi, you jump for me, Gemma. You do get my John Cloudy, the Jala Beninayo, Mende and Mula, Konomi Boy Ronande, Kalagujungo Valley. Jungo itaharum, mune modebo ario, modebo itaharum, minanya gojonen, yolo kamgiro, cellino amchonde verde, tejina mihakel, alla dandu jampa, tamu jampa negi mosi, jamko la biegeja, jampa negi mosi, jamko mwe bando, kola nyanlege, I see me down in Halani, get on, let's see what happens. I see me down in Halani, get on, I see me down in Halani, get on, let's see what happens. Ya no puedo saber full day, kauru me done pulo debo. Bonisangi, disandini, pando no labi labi, se vale el gelli jalbi, ana gelli feñi, so jimi pulo debo, pembe yam de bubi. Abando amdo moji, dari mino midiu.
naɓe fof e bakkilima ɗo ha Afia naɓe fof mi yiɓe ɗo Sadio Sow e groupe mum o fof ari ɗo ɓe beltanama ɓe salmina Djiboro Kunda o fof no foti ɗo de weltare waɗi no feewi noon legitani noon moɗomen hiira ngo ɗum woni Amadou Ba o e tawaɗo runde ɗo o e ɗo keɓen kontira o programme o ɗum woni Idrissa Sow kamnene tawaɗo hiiro ɗo ɓe ɗo yanama Ba Fallou Ba kamne salmina no feewi Sadio Sow ka woni kontira o sistas ɗumani programme o kamɓe salminama jeggitaka mi yitani Fulakunda naaɓe ɓe bakkilima no feewi ha o programme wawa wonde sukaɓe ɗo ɓe gettima ɓe darima no feewi mi yitani Gagna kam tampiye no feewi kam saka ha ɗo newrudere wonɗen ɗo wawi wade ni kamɓe Moussa Ba e Moulay e gettima no feewi ɗum noon en calmini no feewi kadi gandon noon hunde wotere o programme so yama programme addugol artiste o ko pour weltade fulɓe enen fof gonen gotum mbawa yitodirde mbawe wurtinde cosaan meɗen o ko ɗum waɗi eɗen mbaɗa e nodda artiste yi ara nder leydi ɗo e nder Fulakunda pour eɗen ganda hoɗon cosaan o ɓeɗo no ka enne ɓeyguete gonɗo sengo ɗo kadi kandene ɓe yimoɓe ɗo ɓe foof ko pour cosaan ɓe gonno e yimande eɗen nangen ha tiiɗa mballen jajewoy seɓe gari mbakkile no feewi punden taƴen ticket aji ko ɗum wondugol artiste wona nana programme gara darɗa e damal ɗo mbiya ana ala kalis a nattata walla ko ari o mbiya ko ma nattineɗa hay goto oɗo waɗɗo goɗɗo gaño to damal ɗo so ari ko ma natta keɓa ticket natta ɓe ɓe gimmi e dula boɗɗo ɗo ɓe gimmi programme keɗi mbaɗama dépense keɗi mbaɗama toon ɗo so ari fi programme wakkilo garda ticket ma joɓa nata ɗum wallugol artiste ɗum woni ɓiɗɗo pullo yagan a darɗo timmina darama bakkilo ɗa no feewi ma mballodiren ɓe jiiɗo heccanki tan wal sekka immima Sénégal ari e nder leydi Gambia ɗo ticket ɗo ko 15,000 dalasi ticket goto toon hewna teɓ ha woɓɓe mbasi hejje boom ko eno so artiste pullo ari ɗo probléme ɗo ko nattugo gonta probléme o gaccen ɗum pullo fof o gotum pullo guina o Fulakunda yo doro fof ko pullo tan wawi wonde bakkele no feewi kono hono mbatteri ara gaɗa dama mbiya a nattata ɗum waɗa hawrude ɗum ne beltima no feewi mi salmina dareno ɗo yesso am ɗo ɗo DJ Suluk jiri téléphone DJ yero majji mi wara mi yana jatinni Allah walle ka bande rendo ceernomba o mbami famodirde oɗo ha gandumi Kadja Kande ara nder Djiboro ɗo DJ yaro mi yeggitadema anna a darima no feewi man jeya gollida ko ɓuuri ni waɗi ɗum noon mi salmini onon fof no foti mi salmini fulɓe ɓe fof mayda ba naɓe ɗo ɓe jeggitaka niji mi salmini noon no feewi ɓe kewi ɗo teb nijinaɓe ɗo musidɓe am ɓe senjuɓe ɗo hay goto mi yeggitani te ligita hay goto on calminama no feewi weldema noon fof no foti ɗum noon wiyan ɗo kay mi accida e Kadja Kande o hiira miramo e ɗo
Baba mi no tori dua, ijando tori, nene mi no tori dua, tori dua, tori dua. Nene mi no tori dua, tori dua, baba mi no tori dua. Baba mi no tori dua, ijando tori fale mama. Nene yo, kule mami wate yo ya bukam. Esal kuru mandu, eko nene ma, wallahi ko nene ma.
Voilà, bandiraɓe fulɓe
hande en tawe ɗo e nder Djiboro Fulakunda en ɗon gonde neɗɗo mo annduɗa kanko dari tambiti o programme mo annduɗa programme jaaduɗo e jamanu ngu waleti dijeyero hande noon Fulɓe TV dari yeeso makko ɗum noon Dawda salminama. Waleykum salam de yero salminima no feewi. Ok Dawda hande kadi ko Fulɓe TV woni yeeso ma aɗa andi hande mbiɗa andi a heeɓi hande jemma mo ganduɗa jemma international holɗum kalla e jemma mi weltima jemma no feewi dijeyero ɗo kay mi weltima no feewi ni kadi mi weltinima e télé Fulɓe TV sabu ɗum ko on darani pulagu ko ɗum woni darande leñol mi wiyata bakkilere ngono affaire o yaara yeeso jemma o rugi fina tawa waɗama ɗo fof waɗama ha welli so keƴa kande waɗi golle moƴƴe kamɓe artiste ɓe fof DYB en fof golli so e beltima en feeri dijeyero e samino noon fof. Ok hande Dawda min jii fayda e cosanji aada mbaɗama ɗo mi tañƴini hoto jettuɗa ɗi cosanji aada ɗi ganduɗa bayrono e nder kombo jemma mo ganduɗa jemma international baɗɗo ɗo hande dijeyero ɗo kay an hoorema a tawa e golle he saabu an hoorema ka jiɗɗo pulagu se ka jiɗɗo pulagu ka darani o leñol so ɗum noon Djibor o noon min ngala bolon mi ɓoy komin jiiwi bolon ko Djibor ɗo kay cosan e ɗo aada e ɗo so ɗum waɗi mi watto min jimmina cosan aada e cosan fof eyyi ɗum salminima feewi. Dawda hande hoɗum kalanta fedde nde ganduɗa nde gardineɗa ɗum woni fedde pinal Fulɓe holɗum mawɗa hande fedde nde pinal Fulɓe de min mi wawi ɗo pinal Fulɓe saabu guila ɓe gardini kam ha hande bo yiide eyyi kono ko kooli kam rek ko hoolare rek won toon eyyi na mi ɓuuraɓe foof ko ɓe kam kooli rek so minen kilmi kadi e Gambia ɗo min mbaɗi piiji kewɗe nder leydi Gambia ɗo saabu minen komin darani ko leñol waɗa e yimɓe fof gona gotum te ɗum min mbaɗi ɗum temire ɗum mbaɗa ha hande mine salmina ɗo tigui neɗɗo am moƴƴo noon mbiɗo Ibrahima Balde ko kodira miñirawo ambassadeur am mbiɗo Ansumana Bande gonɗo Suuɗe wadde kam ne tawrami ko hiiro ɗo mi weltanima Ibrahima Balde no feewi saabu golli e mi weltanima no feewi noon. ko tuma ganduɗa pullo gaynako pullo gaynako min ɓoyodiri de pullo gaynako o hejjita o accata kadi o amata dal gimmina goniri o nodda kam wattu foof wattu fof noddanmi ɓoy ko ɓe ganodiri kam kay alhamdulillah rabbil alamina e waɗa weltima no feewi Fulɓe TV bakkilede nder ɗon ɗo bakkile rek eyyi Fulɓe ɓe mbiyaɓe foof ɓe ndera ɓe mbaɗa abonné o ɗumani holɗum mawɗa haalande daaro e Fulɓe TV yoɓe bakkilo ɓe ndarano e leñol ngol no feewi ngol leñol ɗo ko ngol joguiɗen ngol tamɗen woɗe boppugol dañen ha tiiɗa keñ nawengol yeeso eyyi Fulɓe TV on bakkilima no feewi Allah naggol e yeeso Allah barake Allah yo voilà ko ɗum wonno Dawda mo ganduɗa kanko waɗi host programme o yaade Dijeyero international hande noon Fulɓe TV darno yeeso muɗum yewdude e makko mo haɗani fiila programme o ko ɗum min keɓanno on ɗo voilà hande kadi ko minen Fulɓe TV télé mo annduɗa téléji ɗen ko minen gonani on ɗo e nder Djiboro Fulɓe TV yawde Dijeyero international hande minen tawe ɗo e nder Djiboro programme mo annduɗa ɗum woni Kadia Kande ari en waɗande programme mo annduɗa hande kadi ko minen gonanno on ɗo Fulɓe TV mo ganduɗa ko téléji ɗi minen calmina kala daaro Fulɓe TV min mbiya on rek mbaɗe Fulɓe TV follow mbaɗon subscribe ko wi musidɗo moon Dijeyero wonanno on ɗo caméraman o ko ɗum woni Aboulaye Mbaalo mais hitani staff ji amen ɗi ɗum woni Kadiatou Diallo yanama e Aliou Diallo ɗum woni tambitiɗo minen o ɗum woni Samba Keladio Mbaalo ɗum woni Fulɓe TV international télé mo annduɗa ko téléji ɗi télé yaltuɗo e jamanu ngu o wattu ko ɗum min keɓanno nder Djiboro ɗo programme mo annduɗa e cosaan e aada programme mo annduɗa Kadia Kande jali international nder Fuladu ɗo ɗum noon mi wiya on good night Gambia mbaɗe follow Fulɓe TV ko télé moɗon good night. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴude